تمنى كليم الله لو كان واحد من أمة خير الخلق ذاك مقاله. فموسى وإبراهيم مع نجل مريم لهم رتبة والكل أمن لخائف، ولكنما المختار أرفع منصبا ومنه منال العقد من القذارف. Jama'are ngare on yati ta darjata hanulado halaman puri sembe kangani ayafta ya henitido kalimu Mussa mo Allah do wolwida yawtidi be Allah nyandira police zati hokki mo alluwa danu dalla Mussa sejo jiwiya Allah teddini me mangu ngutagle mafu wala mo yabidum dokke ma dalagu Allah wiya Nabi Mussa jago komi okima Allah tandere yettobe amin bona ge ko bojema amaira bobe ide Muhammadu tabaraga hino amadu buruna do tagle tanu Ismailo Mussa wi dum majo Muhammadu Allah ya rabbi Allah wi dum Amadu al Mustafa mabubi mo inde mum tonu india dew ala arshidu bidu mojem sa Mussa yam toy Allah kolarani hala umma toje tay buri sali bena kobo be jonta kobo warobe Allah jabi mo wi jama'are ka Amadu buri dibe Allah wi bo burdi tagle wala mo yoti moni man jama'are ka umma tore no lado burdi men wala jama'are fotore be mare Mussa to nanu famo Mussa se tori Allah ni kallama Mustafa jamlamo kobo wala mo umma tore no lado da bibo Amadu buruna do tagle tajalli zati karabo Allah wiya Mussa mi wannete sautu umma tore ne da se anano be no pialarata be kasire Mussa wiya Allah mi don yidi nangoda ne kamabem Allah wiya ummati da Muhammadu ma bobe minnoti Allah be labbaik Allahumma Allah wi en mi hokki on hidde on dabbita den mi jabano yi on do aje mon ko moy on wardani yam e inde no lado on astoyan aljanna wala yam te gonda nananom do ko zunu baka mako wadan banongu fote kumi yafi hadise bi abbas mi fasiri wati yam hamife laru daraja kal muktaru mo barkamu min tedde Allah pamti amin de lutube himbe fu min burde dundume jum on min huwani Allah okki amin do jawabu manni wala dum barka Muhammadu burunado Allah wiya der Qur'anu halkata en fame fannu Mustafa dandere min jama'are Allah ni fami gamuntaga dum geto hakika bandu on tanwirne yo ine mo berde mo on sakirabe am ikhwani kanju on woni gondal bena nabijo Muhammad ngardine jemmaje benanta salatu sidi mumajjan nyallide be zikrugo Allah demde mon be berde hirtide be istighfar tay banyal e balde darangal padi muktaru do mabbiti biro wal mum hefta mo Allah hinni funata magal nyande la khira siuta walobe Allah do tido yona jamare nasta magal sheydanu bodon sogoya himbe sagla majina lawol wobbe ndaseli nastoy lawol dunya ya jamare be wawoyan barayon kiga duniya wodatan tolare wobbe bo sali latoy labe gidadi berte be yofi sharia Allah be wolde no lado be dirtina toy lope wobbe bo don elana himbe wiyobe jottube haje makamu mawbe be elata dabe do hebbini galluje lare lare bodudani himbe wayne be wayne wayuna ko bo ilhama famata se hilne labi majjere man don dudi wobbe don huda mawbe be nanga inde be don fela ay boya alwalo be bo mawbe ayeni jama'are atoy on yadu men do titi ne maji man on dudi na hawadi wobbe estiti tedi ayeddugo Allah be wetugo Mustafa zal judi dalila do wadi Allah bo berno sedo lorni taraddo habre Allah bo me may donyu do mo habe na mo tonyai imularu lesde arab en sankiti ko heftai Africa Fulbe Nigeria hikanya be habre soine lesde je he ferbe ko lutti bonda be e woirulde masibo don to badere lesde de mabbe leddi do dimba ite ummi do nyamo ya wakere fere ndange do hupa ndiyam fotai hanyi pange Allah ni rena en
e jalala kujeji ɗon fe'atanden ɗuɗɓe bo heftata ko dalila Allah ha towi inanga en moyjo on teto min nyami baraka Muhammadu bajjonolaɗo men seeto madda Murtaba foɗoy hakkiloji men sakiraɓe min woƴƴino kuɗeji Allah ni yafano en nayɓe kafani